Bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV Souley mawɗo debbo e gorko on calminama salminago nede salminago teddugal en garta e jewte men fina tawa gande men gande ɓaleɓe ɗe gowɗen wadde kala saaha no kewɗen wiide ni jinnaɓe men e jinnaɓe men mawɓe wurnoɓe hen ɓe golli golle joɗɗe mbaɗi hen wittoji ha dutte jomumen eɗen mbiya Allah yumoɓe ya fooɓe hanaɓe aljanna yalla ɓumɗo ƴiye mabɓe mawɓe heddiɓe wondoɓe hen ɓen yo dusugo juut e sukaɓe tokosɓe jaɓɓe janggude yo Allah hokkuɓe fandinde gandal ngal eɗen joddiɗo e Alaji Moussa Alaji Ousmane Ndommbo mo gowɗen joddade mo ganduɗa kañum giɗɗen waddude jewte mbaɗe ni guila e haalirde Feccan ha yetti ayaw eɗen jettamo eɗen jarnomo noon Thierno Moussa calmina bandiraɓe a wayama yedde noon eyi Seydi Diop a salminama juurama ina wayno mataw ko ɓittede nde tan hajuji Fouta ɗi hajuji ɗo ɗi mataw so hajuji keewi e hoore jomum tan andata hen ɗum noon ko salminde juurade e salminde leñol ngol fof e weltanade kadi diaspora o fof eɗen calminaɓe eɗen juuroɓe sen mbi diaspora en goppani haydara Europe o e Asie o e fof e Afrique o fof en calminiɓe en juurima e kadi joomen gueɗal en ngal waɗɓe sababu ha aduna o andi men ha jeeɓeɗen e monde o fof yo Allah rokkuɓe kadi ko ɓuuri ɗum rokkaɓe kadi fandinde gueɗal ngal kadi Allah jarama ɓe jarama ɓe balli leñol ngol ɗum noon en calmini fof Abou a jarama Alaji Moussa Alaji Ousmane Ndommbo hande gabbaɗen ko fate sifaji walla ko wiyete ko eddaji ko wayno ɓaleri ko wayno daneeri saaha ɗum no malnoye ɗum no hiitoye sen gaye e ɓaleri holko fulɓe kewi haalde haala ɓaleri aɗa andi Abou seɗen mbiya ɓaleri en toɓɓata to jawdi ko ɓalwi tan gabbade ko wiyete barme barme ina heewi ko ittata ina heewi ko nafata ina heewi ko rentorte sa yi nden barme nawetaki maayo an ka cubbal wonko wanno ɗum so barme so memnama tufle tan paddule bonat barme feccitinama galle ina bonna fof koma joɗɗine barme ne safra barme ko ɓalere nde taki ɗum wiyede barme koko ɓalwi hen ko safara on sino hutorte koko ɓalwi hen ko ɓalwat ko e barme enen fof to barme ɓalwat ko rum ha memetaki barmeji ga hande Dakar barme socceta ha ranwa tala yiyata ɓalere nde ɗum tagi kala sababuji baɗateno e nden e taniraɓe men eɗe metti hande wadde par ce que jamanu koko change kono ko wiyete ƴulmere woni ɓalere barme fof gotum koko ɓalwi ko nafata ko wande safare nde ko ñifata ko no heewi ne ñifa haala ne ñifa bonande ɓalere kurum nattu ñifde nde nden kadi ko noon sa ƴeewi ɓalere kurum nde kala debbo adda e galle ha ɓo yimɓe mbi wonko wone mum ko abbete kiiti walla wonkoɓe jiiya mum ko laaɓani so rumtimomo sa weddima ɗum ƴulmere ɗen kiiti kayti yottadema an so rumtima weddima ƴulmere beddoɗa tan kocca ƴulmere jogoɗa tan hay sa yiiɗa tinno nula ɗum tan mbiya rokkam ɗa ndiyam taɗa jaggi ƴulmere nde so rumtima sa weddima sone mem ɗum sone memani an hiisi hen sa ƴeewi nden Fouta so yimɓe liiri lacciri walla liiri conni ƴeewaɗe ƴulmere mbaɗat hen woto seyɗani woto jinne walla wosta nadde lacciri walla wosto hen jiɗɗa wiide ko jenne walla seyɗane suusa ƴulmere suusa heewɓe safroɓe seyɗani ɓe gandano seyɗani safrirte saɗa safra neɗɗo seyɗani o arema o jooɗima yeeso ma tawata ko seyɗani wona keeɗi tawan ne heeɗi sa fewji pari a itti leɗɗe a rokki jomum sa yeehi mbaɗani haade mum yetto e seyɗani on wawi bonnu leɗɗe ɗe o wima an Thierno ko ni tawa an woni mbo anda saɗa rokka neɗɗo leɗɗe seyɗani en nawa a waɗat hen ƴulmere kala lekki seyɗani dokkirteki min wi sa waɗani hen ƴulmere ma seyɗani jomum no nawa fawata wiya mi artima hoorimi yiytu walla mi tawani ɗo e wadde ko waɗata ɗum ko a waɗani hen ƴulmere sa waɗi hen ƴulmere may taw ɗon de kadi bonata saabu suusa ɗum finde mum tan aadaji ɓooyɗi
mbimi so condi lirama walla lacciri aɗa yana waɗa julmere ɗum kam en mawɓe no mbaɗ ɗum eyyi sahanuɓe mbiya waɗaka warsama tawama lacciri no wojji tawama ɗum jinmi haala tan hakkillaji joni ɗi mbawa ɗum jaggude ganda ɗum kono no waɗanno ko addanno ko fayida en ha wasa hen yettade hunde fof no waɗi ko huuli no waɗi ko rentoto e ɗum noon mbimi kala ko debbo gaddaɗo e galle wannon ko debbo ɓuuri waw fawede kiiti kala de nagge holsere waɗa daaɗe wonko woni e mayre jagguɗa ƴulmere dariɗa tan piiɗani ƴulmere nde tan girñiti dari so dogui yeehi yeeƴaki ko haala hen fof ko fenade so dogui yeehi yeeƴaki eyyi siko dogui darima ɗa waklitima huccitema waɗ feere ceer toon a jaama ceerno Moussa joni no waɗa saaha neɗɗo hokke lekki en kalnen ko ƴulɓe ɓaleeje ɗe ƴulɓe boɗeje ɗe waɗa saaha neɗɗo hokke lekki wiye ƴettu ƴulmere mbaɗa e siwo o walla daɗɗo ndiyam mbaɗa hen lekki ki ƴetta ƴulɓe nde ñifa hen walla ƴulɓe jeeɗiɗe ñifa hen ɗum no ko holko heewi wadde toujours heewi ɗum wadde ko tawa ko haala tawa ko hunde wande fitin wande seyɗani kala nde leɗɗe ɗen ɗon ko ɗen leɗɗe ɗen keewi leɗɗe laamu e haala e dañƴe caɗele yiiɗa haala ko yiiɗi ko ñifa yiiɗa ummo jomum lekki fewde ha para mbiɗa ya jaggu ƴulmere safara mbiya kala ko woni probléme ami ɓe walla e ɗum yo ñifnu nde ƴulmere sa weddimo nde tan nanate nde wulla won hen kadi banggue gañgu leɗɗe musaɗa looto ɗum sa ƴetti ƴulmere walla hayre tan gulnuɗa ha wojji coye e kuddu jagguɗa mbiɗa kala biɗo no woynami yo woyna nde hayre woyrata walla nde ƴulmere sa woppi tan nanate nde wulla ya woni sa nani ndiyam tan no lirtani nde waɗat puf nde riida hande de ina waɗi leɗɗe kala ɗe pewnanɗa neɗɗo aɗa yiɗa andu beela golle ɗe jaabama guila o yahani ƴulɓe ɗe ndebbat ƴulmere hayata ndiyam hay goto wawa ɗum debbinde ƴulmere ko leggal so wone ndiyam hayat dow kono kala ɗe mbaɗɗa hande tati mbaɗɗa paɗɗa seeɗa ɗe mbaɗatno kaaƴe mbaɗat ni ɗe muta ɗe jaaha less mi watti mi holli hen yimɓe kawisaji on ɗum kala ko mbaɗɗa hen andu sa yeehi ko noon wayata so ɗe cali mudɗe kuybi aɗa wawi rokku neɗɗo de kono ɓernde ma jaɓani eyyi ɗum noon waɗi ko leɗɗe baɗereteɗe ɗum wona leɗɗe foof lekki fof gokki ko ñifɗa ƴulmere nde hay a wawi hay sa ñoƴƴinde ha nder ma nde artu ɗon jinnomi haalde jaafoɗa en beele ko manam ƴulɓe gawdi walla ƴulɓe eeri walla boɓoyi walla bani walla caŋi tan ñifirte haala walla ƴulmere wawde wonde fof no wawi wonde ƴulmere wawde wonde fof no wawi won ƴulmere wawde wonde fof ko ñifgol ngol tan haade tan no huɓɓi ko ñifgol ngol ñifne nden waɗi koko waɗirte ina waɗi kula hunde ala yaadete ceerno kula hunde tan aɗa huuli kaɗo haala walla ɗum ɗo aɗa yiiɗi wonto bolle puyɗe jagga ƴulmere tan e ɓocconde e worore woɗede kaala hen kulɗa ko tan beddoɗa e poubelle walla e mballitti ɓocconde woro woɗere eyyi sa weddimo e poubelle yahata ko mballitti kala ko yeehi mballitti natti sohlede a nanani nani mbimi kala ko ɓurɗa horsin so yaade mballitti a wonta ɗum artiroy walla no woodi eyyi mballitti kala ko yeehi toon natti sohle so haala wonti mballitti hay goto yiɗata ko haalde gandal taagu maysa jogui tan kono wayata eyyi ɗum ɗon ko gande taagu maysa ɗum wona lekki wona salade eyyi min taagu maysa mboɗo hewnande Moussa Doro no heeɗum selma Moussa Doro jawno heeɗum haalde taagu maysa nonkoɓe andu beele taagu maysa ko sifa e gandal tan keerigal walla ala ko mi anda kon taagu maysa itta ɗum ndenninayi ɗum ɗo tan wona hunde ala bindol ɗum so rendi tan wonata ko ɗum wona naggam e naggam ko mbiɗa joni ko ɗeɗo guetta ɗum woni ɗum kalanmami mbimami aɗa andi ƴulmere koko ɓalwi wacconde ne ranwi worore koko wojji ɗeɗo gueɗe tati kaali ɗe gueɗe tati so ndendinama mbimi mbaɗa ni tan mbiya kaɗo haala walla oɗo probléme walla ko kulɗa ko yo wontu bolle puyɗe
tan beddiɗa e poubel aɗa andi wonɓe Europe ɓe kam gandi ko poubel kono enen kam nawa jinde tan beddata kala ko nawa jinde mbimi wonti bolle pooy Thierno Moussa wadde enen yimmen heewɓe ɓuri wawde malnoraade ko daniri ɓe mbiya ɓalere ndi moƴƴani ɓalere ha sappanaa kono kalɗo joni ko firti ko ɓalere hoore no jogui nafoje mawɗe nder men ɗe belsinden kala ko nanɗa moƴƴani wonko nafata heddo kam bel nafoore nde konde bone walla konde moƴƴere hay leɗɗe mbima kiiɗo lekkiki ni wona mbiyatma ɗo nuwa kini moƴƴani awdeggal ko wiide kadi moƴƴani in ko nafata ko ɓuuri heew ina itta pali walla ndiyam mum sa wawnini ɓuftima tan sertate pawga ɓiɓɓe ɓe ina cafra kangal joni eyyi ɓikkon nder koye galu gon gonko mbakone guertoon cafra kangal sa uri ɗum gonɗo e seydani tan ɓe certat ƴeew gandal kayu ina safra emrit kala mo fasni wukkinno hakkine ha wukki si ndiyam ɗam ha wawi hen jooɗade ɓoori tumu jooɗi hen ga haɗata ga e hunduko ma haɗata joɗɗa hen hunduko ga sa foofi ga haɗata par ce que neɗɗo si ko nanata ko banggue leggal ina jogui joni ndi lekkiji jurtata e hoore ma tan ga haɗata wadde kay wiyetake natata e neɗɗo wonɓe ɗum anni hono ɓuftogol lekki natirta e neɗɗo ko waji goto wannomi ko o namnimi beela min ko wiyete ko neɗɗan ɓufto lekki naata e mum bon beela ɗum no wawi won mbimi no wawi won kay minne mi namnoma mbimi onon tubakoɓe onon pewdi paracetamol ko taki hoore neɗɗo muusa yara faye kuusi hoore nde ɓo hoɗo rewa hoɗo wawi rew ko namnal par ce que soɓe jiiɗi yewloyde golle amen ɓe tan ɓe gaddate ko ko haala jondal hakkude safroɓe gande ɓaleɓe ɗe moƴƴani ndentoɗe no addana ndentoɗe ɗum ina waɗi ko mbiyata yo yimɓe ndenta kamɓe waɗi koɓe mbawa safru kamɓe koɓe mbawa safru ko woto mbiɓe yo ndenta amen e ɗum saabu ko minen tan mbawi ɗum safrude kamɓe on koɓe mbawi taw kadi on mbawa eyyi minen kay koɓe mbawi min mbawa ɓuuri heew kamɓe ɓuuri heewde koɓe mbawi ɓuuri heew andi ko waɗi ɗum kamɓe ɓe ƴeewa eɓe gandi ɓandu ƴiiƴam mum eɓe gandi tension maɗa tolni joguiɗo leɗɗe ɓole wawa ɗum andude ƴeewa eɓe gandi koɓe ƴeewata ha an holko mo kattanɗa e ka hattanani joguiɗo leɗɗe ɓole wawa ɗum andude kono mbimi kamɓe ko wiyete févre zone soynam so docteur pinguima tan e mayat safrete tan koye leɗɗe ɓaleɓe ha sella ɗaɗi diŋaji ittat soynam ɗooki ittat soynam makkari kala guiɗma olɗi sa joguima aɗa ƴeewa tan soynam yahat soynam wontata goɗɗum wonto goɗɗum ha yetto refi mo ganduɗa a wawa ɗum andude ke heewi ɗo nanni ko févre zone gondat ha heeɓo e refiji goɗɗi e yeɓiyankoɓe Pinde TV on calminama on jowama jettama oman soso e jaggi caméra o Abou Samba Diop e yesso ayaw ngo koɗo men ko Alhaji Moussa Alhaji Ousmane Ndommbo Moussa jarama e kaali haala eddaji gartande ko woƴi bandiraɓe koɗo banggue safruji ɗi ɗin woƴi bandiraɓe Moussa no feewi kadi walla haɗum yettade safruji ɗi garan e sadakuji ɗi hakkude haaju e sadak hewɓe no mbima haaju fof e sadak mum sadak fof e haaju muɗum hay so wi ala ko wadda hen Allah ne heewi ɗum jabade ko jaboɗa ɗon mbeɗa jogui hen ko jabatomi ha heewi saabu ko gueɗalam jiɗɗo ɗannade cakkotoɗa tan ko paɗe jiɗɗo ɗanna aɗa yiiɗiya ittu paɗe tan kese tan ɓornoɗaɗe ɗo e jeere nde garta tan lawƴade ha laaɓa cakkaɗade jaaho mbimi jiɗɗo ɗanna aɗa yiiɗi yaha aɗa lawol ngol gasani soodo paɗe kese ɓornoɗaɗe ɗo tan e jeere he garta lawƴade dokkaɗa jaaho walla ɗannoto ɗum ko ala waddude hen ƴeewgal ala lotgal ala addu hoore kuɗol kala debbo jiɗɗo resede yo sakko funeɓe tan yo ittu sadak tan totta funaɓe mawo dañbo woni ɗum wadde ɗum ko doole sadak gonɗen e haalde hakkude haaju e sadak
ɗiɗo sadakuji mbimi ɗi ngala fadde ha ƴewone ngala fadde ha loote ɗiɗo ko keleñi aɗa andi ɗi ƴewgal haalata ɗi kay welete haala ɗi neɗɗo waɗata wirdu wima yaltin ko saabu yaltin ɗum ko wirdo waɗi ɗum mais ɗi ko keeriɗi ɗiɗo ko sa dañi hen aɗa andi yimɓeɓe toujours banggue hakkille gandal eɓe metti famminde kala mbo sohli jogui haaju e tubakoɓe yimɓe woɗeɓe gueɗe ma tiiɗa e mumen daña e mabɓe ko jiɗɗa sadaka ma guri ñobbaɗi ɗo guri balɗi guri so mumen guittama fof gonata ko boɗeji walla kayen fof nandat a wonta andu mbaalu ɓalew en dani kadi guri ɗi fof gonti boɗeji jiɗɗa wurdir koye guri boɗeji wiyama to banggue gande le saɗa yahata naareɓe walla ko tuuba ko ya loota leɗɗe boɗeje ɗen goni leɗɗe ma ɓulɓi eeri cingoli bani boɗeje ɗe tan ɗe goto woɗe paaɗa sa liggodirani e woɗe woto loota ɗen tawi ko joni fof wonɓe ɗo ɓe hattade murtoki e jaabi kaɗa ɗon tan daña woni sa lootanima a yiyani jomum ko tampere Thierno Moussa Diama ma sudana haalnami guel nane wonde saha ko gati saha on wawa garse ha laaɓa tawa min jettakima min jaranakima ɓooyi ɗum haalde han goni guiɗiɗo wadde émission aji guila e radio Teccan ha yette pindi tiwde banggue ayawa ngo kadi ko mawɗum en jii bandiraɓe ko gonga neɗɗo wawa wiide ñaaguima fof Allah jabanima ɗum nde noon won ɓurɓe en adiɓe en ene ñaago daña ɗo hande mata dañi ga janggo kono ande hakkude mo yimɓe muɗum e wondiɓe muɗum wona hunde famade holkongol panɗa e bandiraɓe hooliɓema e holtoɓema guila e nder ha e caggal leydi eyyi ko yafanade bandiraɓe sehilaɓe so neɗɗo yima hoolimom ko yima image nelduma jawdi mum kay addi hoolade kadiɗo hoolade weela o mbeɗa weela ɗum tan nodduma waɗi keredi mum nelduma ko kay addi nokkude hoolade toujours e défaite o koye amen gaheyi wonde jomum wasa dañorde en yiɗiri jomum wasa neldede e waktu mo soynino tawa min jiiɗi ko fof yo few min donkat tan sababude haajuji ɗi pawodirata neɗɗo wima neɗɗo amari Dakar ko mbiyanamami ko tottanam aɗa footo aɗa reeni toon hunde sa selani tardin tan o jaggata ko fenade tawa noon ko ɓittede ala fof mbomin jiiɗi haaju mum wasa humto min gona wiyoɓe komin mbaɗi fof Allah na jaabo kono kala mbomin dokki hunde so yi yo noddi si yiyani yo wiyani min ɓeyda kono sa deeƴi a haalani wiyani min kadi jiiɗami ɗo mi meeɗa nodda hay goto min kadi ellammi ala sehili mbo noddami sehilaɓam pop ko hen goto tan finata noddam min calmodir joto o woni mbo weeɓani sa fini yimɓe daari yeeso ma aɗani ga waɗani aɗa waɗani ojoji nani gara téléphone ma nani son sa renani ɗum ɓurtotomo doole gueɗal ngal hanti way kon kongal ɓurgal amen doole ɓe jaafo ɗum noon ko fof koye pindi TV ummi kono kam yimɓeɓe kala min jiiɗi tan koko weliɓe min jiiɗi tan ko woni mabɓe o nodduma han tan mettina mi waɗima o joyi jabaki dokkunoɗami ko nafani haydara eyyi gonga kono ma won noddu jang kadi beltoɗa min de alhamdulillah rabbil alamin mi yii ɗum kadi ñanden beltoɗa koye adduna ko noon golle jarata neɗɗo wawa wiide fewdat tan feewa wawa wiide kadi ko fewndi ko ma dañ hen woni nani ko kalanmami ko ɗeɗo paɗe wallahi l azimi hanki jamma wallahi neɗɗo mo ganduɗa an o noddi kam o wi kam ɓiyam dañi visa lebbi tati mbimi yo Allah moƴƴin par ce que ɗum tan jinnomi en min jinnomi en ko woni ay dañde kalis ne weeli kono woni ɓuuri min so neɗɗo noddi kam tan wi mbeɗa sababude Abou Diop jiima aɗa wadde Abou mbeɗa huula sababude ko innuma ko woto o wawa dañde déception mi ronkat tan kono jinmi kam ko feewa sabu ko Allah waddi men wona ɗum ɗo hakkude men hecci ɗum ɗo fof ɗum noon enen ndendi sehila nden an e hoore ma kala bawɗam ɗo nodduma wi yo noddam min mbeɗa yiiɗi respectude ɗum daña hen woni wasa won ayib Allah jarama on jarama jaama Alhaji Moussa Ousmane Ndommbo e yeeɓiyankoɓe Pindi TV konngol ngol tan ko
garɗo heewi yoɓi haali yehi ma annda goto fof ne jogii hakke noddu ɗum kono teddini ndi ko neɗɗo nodduma wima homo ɓurɗa hoolade ɗum ko teddini mawde minen ko baŋnge amen ga heddi noon komin ñaagoto ko ɓemin cikki amen kuwoli ɓe koto Allah soni jikkeji ɗi yato so noddama no keɓe yato so a yaɗi yeeɗumen heddi noon ko Allah jaaboto duwaw kono ko haalda e kota ina waɗi ɗum on jarama ko ɗo ka ten ha lawol ngol e jewte goɗɗe so Allah lamɗo jaaɓi